bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on juurama on beltanama tigui en dañi weltare hande arde ɗo e Saare Dialel no ina ɗo e commune mo Latmingué e nder département mo Kaolack région de Kaolack. Garɗen yillo hande noon ko ceerno men ceerno Abdourahmane Sow mo ganduɗa ko kawoni halif mo Saare Dialel. Hande noon garɗen yewtide mum e gurnam mum ɗo e saare he machallah kono e golle payɗe ɗe ganduɗa mboɗe waɗa e lesdi he ha tengti e leñol fulɓe. Ceerno Abdourahmane min calminima min juurimama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eliman ka min calmitima on, min juurima on. En ñaago Allah subhanahu wa ta'ala nde Allah ɓesdanta en sutura, Allah ɓesdana en moƴƴere, Allah waɗa jam e lesdi men Sénégal, Allah waɗa jam e dendagal aduna he fof. Minen calmina minen juuro dendagal kala hettotoɓe e yeɓuɓe fof hay goto min gaccani. Ceerno Abdourahmane ko ɗum namdal ngal ganduɗa ko namdal hittugal jaabo saabu neɗɗo kam sa lamdima ɗum kam woni hombo. Mi andi neɗɗo wawde wadde présenté hoore mum min wona ko weeɓi kono noon min jiiɗi rek garanamin seeɗa rek e koye mbiyete ko jareji ma hombo woni ceerno Abdourahmane d'abord ɗo ceerno Abdourahmane hoɗi aduna e hoɗo janggi e ɗon min jiiɗi garanamin ɗo inchallah. Alhamdulillah imam, mbiɗa andi ina wona ko weɓata no feewi, sabu ɗen gandi ala kulli halin neɗɗo kam ɓurtiɗen ko yettude Allah subhanahu wa ta'ala. Kono si tawi on namnima ɗum ɗon la Allah min jaabo hen, kono jaabol ngol kadi wona ko weɓata no handiri ni inchallahu ta'ala. Min ko Abdourahmane Sow mbiyetemi, jibinami ko ɗo e Saare Dialel, jibinami ko balɗe 14 février hitande 1972 ɗum woni hitande jibinandam. Jinnaɗam gorko ko Cheikh Mamadou Mari Sow wiyete, jinnaɗam debbo ko Yasine Diawo wiyete. Alhamdulillah ko ɗo jibinami, ko ɗo kadi mawnumi, ko ɗo kadi dalmi alquran, ko ɗo jangumi e juuɗe jinnaɗam, ɗo jangumi ha jottirmi Qur'an machallah. Caggal nde jottirmi Qur'an ne mi heɓi jangude ɗo defte seeɗa e babam ko wayno Lahdari e Asmawi e Muqaddimatul Izziya ha puɗɗimi risala. Caggal ɗum noon e hitande 1988 ko nden babam hefli kam pour mi jangoya. O waddi kam noon e ceerno moƴƴo, joom gandal waliyu mawɗo, ɓiɗɗo wali woni ceerno Amadou Sy Hamidou Alpha Moussa to Fanayi, kono ɓe jooɗi ko Dakaru. E 88 nden o hefli kam immimi ɗo jahmi Dakar, jaadumi e ceerno Amadou Diallo woni Amadou Niabou, minen jaadi toon kam naɓi kam toon sah. Allah waɗi nde garmi toon ne ceerno o min gondi gondigal moƴƴal machallah Eliman, sabu mi woni e jungo mum duuɓi 5 machallah. Dumunna mo gonmi ɗo no fof etotonomi tan ko tinnade heko babam yinno ko, sabu min andi babam ko min tan o ɗanno ɓiɗɗo gorko, heddi fof ko ɓiɓɓe rewɓe, kono haɗani o itti kam less mum te kadi ko mawɗo wonno, sabu yidde ɗum gandal, yidde ɗum yomi jangu takno o wi yomi yah mi jangoya. E Allah waɗi nde jahmine ko namno kam ko toon, alhamdulillah mi etima hen kaddi bawɗam ko mbawmi ko, kono mi yejjitta Eliman yande immotomi ɗo miɗo yaha ñanma wasiyuji ɗi babam wasiyino kam ha hande mino ɗi jaggi. Ko gondomi ko suka fof mino jaggi wasiyaji ɗi ko moƴƴi. O wino kam si tawi on jeehi tinnoɗe jangon, sabu jangde ko ɗum waktu, si waktu o yawti danaka jangugol weɓata. O wi kam jangre yawtata koɗo koko dañi waktu, si waktu o yawti jangre nde weɓata, nden tinnoɗe he waktu o hande waktu o yawtata eto ɗon hen ɗaɓɓu gandal. O wi kam son jeehi kadi ɓuron himmir golle ceerno o e jangde nde. O wi kam jangde ko moƴƴi ko fof so tawi ligganaka ne barke gonta hen, il faut liggana ɗon jangde nde, jange kono ligganaɗo e ceerno o ko okkata on barke jangde. Nde min jeehini Allah waɗi ɗum ɗon min etima hen kaddi bawɗe amen, sabu nde min gari e jamanuji adohe neɗɗo kam si ari he nokku to siwa wowodire, siwa andodire, gueɗe keeɗe wata heɗe yettade. Kono nde Allah waɗi min goni ɗon duuɓi seeɗa hedde duuɓi 2 alhamdulillah rabbil alamin, tawi gowodiral dañi hakkude amen e ceerno o e hakkude amen e ɓesgu ceerno o. Yeehi ha wattidi ceerno o dendagal gueɗe makko fof danaka ko min o hettinno ɗum, guile dépasse uji galle ceerno o,
ha he golle dara o ha he golle galle mawɗo o fof on ɗo galle mawɗo o to mbo woni to e dara o ɗum o jiida danaka fof e jungam ceerno o tekno ɗum so ɗarno toon e mbo yaha leyɗele danaka ko heewi hen ko mino acciratno ɗum ko ganduɗa hoore ma ko abbiti e hoolare galle o e ɗum ɗon fof noɗɗa andi Eliman ko hoolare watta ɗum e mi etinoma ɗon dal kaddi bawɗam e ko babam tindinno kam ko guile khidma ligganade ceerno o ha etade janggo e on tuma noon min goni ɗon kadi gondigal moƴƴugal gondigal teddugal ha hitande 1992 ko hen babam yalti aduna min nde babam yaltata aduna sah tawi miɗo toon tawi miɗo to darato tawi miɗo janga to darato ko toon keɓmi téléphone wonde no kanko o sankima Allah waɗi ko toon immimi kadi ngarmi Allah okki min chance kadi min kawriti he fof haydara hen min luutaka e Allah waɗi nde o moftande ha gasine on tuma tawi mi si wawi waynodire ceernam e nde jottimi ha hembo wuuri hen kibbitimi toon mbaynodirmi e ceernam o okki kam duwaw min du'odiri sabu tawi hankadi mi wawatani jokku jangde nde ko taki ɗum galle o ko min tan woni ɗo ɓiɗɗo gorko heddiɓe ko rewɓe ɓe ndesoyama ɓe ndesaka hen ɓe tawi ko ɗiɗo tan woni bandam debbo Su'adu e Adja ɓen tan gonno taw ciwa natudu dewgal on tuma noon Eliman hankadi keddimi ɗo min mino eto ko babam etonotono ko woni jaggude duɗal ngal etade kadi jaggodirde yimɓe moƴƴuɓe ɓe o jaggodirno he wuro he yo he tundu he yo he diwan he yo lesdi he fof yo he galle ceerno mum omo ganduɗa hoore ma ko toon o jangi kam woni digan ko toon o jebbilino toon o jokkino machallah o waddi mumen kadi golle moƴƴe min ne ettimi jokku enɗam ɗon enɗam hakkudam e ɓen ɗon ha hande alhamdulillah woni yettere Allah nde o imme aduna ne khalifa joɗino ɗo digan ko kam ari ɗo lomtini kam e galle he tawi on tuma miɗo yara duuɓi nogas ko nden o noddi dendagal talibaɓe wondoɓe he diwane yowitinoɓe he bayam ɓe kawriti ɗo ñanaw sikni kam miɗo jogui duuɓi nogas mi siwa sah dañ sohnajo on tumata mi siwa res Allah waɗi alhamdulillah 92 93 94 nden gaddumi sohnajo e 94 nden hitande mbaɗami imam ɗo e juma he sabu ɗandi babam ko naib wonɗo ɗo he grande mosquée Latmengue e kenagol ceerno Siré Diop Allah waɗi nen babam nde imme aduna ceerno Siré radiyallahu anhu gorko moƴƴo waliyu Allah o wi place on bo babam wonɗo il faut ko tottita kam nden nde o haalani kam ɗum sah mi ɗeɓano ɗum waw jaab sabu nden tawi komi suka tawi mino tolni tan hedde duuɓi nogas e nayi nogas e joyi ɗon tan tolninomi ɗum andi ko cukagu kono o holli kam wonde no ko Allah tamata ko Allah renata tinno tan jagga hen Allah waɗi jammi ɗum e gili 1994 e ceerno Siré waɗi kam imam e juma he minne mino hen eto mino hen wonde yimɓe moƴƴuɓe ha kanko o horti min gondi ɗo e ceerno Babou Sène ay ceerno Souleymane Sy babiraɗo amen e helifaɓe woɗɓe min goni hen minen ballodira e jama e suudu Allah he alhamdulillah ɗo tolni hande kamen Allah ittiɓe ɗo kono hande kam minen Allah acci ɗo kono he nden tinnare tan min goni duɗal ngal babam accirno kam ne Eliman mi etima hen kala ko mbawmi sabu mi teskima nde keɓɓotomi duɗal ngal tawi almuɓe ɓurani talibaɓe 10 tawi ɓurani ɗum kono hande ɗo gonɗen ɗo duɗe ɗe ko duɗe tati temedere almudo hande ɓuri duɗe ɗe ɓuri temedere almudo ɓuri ko woni ko ɗo e duɗe ɗiɗi gonɗe ɗe pasi sa rendini ɗum ɓuri temedere neɗɗo e ɗum ɗon fof ko he khidma ligganade Allah rek wurti min hen nde jooɗi ha 1997 nde hawre lewru korka nden noddumi saare nde fof mi miɗo siɗi enen ne mbaɗen feere heɗen mawnina jihmaji bilinde nden Allah sallallahu alaihi wasallam bayami hoore men gurdi mum almuɓe mum hewɓe garatno ɗo ɓe mbiya yo waɗ gammo e ɓe coñña ɗum hen Allah yidde mumen tan moƴƴere kamɓe ne kono toujours ko wiyatnoɓe rek gammotoɗo o mbo ara inchallah so ari tan ma on gammo ha beltoɗon ɗum mawɓe hewɓe ɓe ɗum ɗo cimta ndeysan mawɓe hewɓe ɓe kewi ɗum ɗo simta siɓe gari gammo kono he nder gurdi mum kamo kesanin wat kono oto tono tan ko gammo digan Allah waɗi min puɗɗine moƴƴere Allah andi fuɗɗode fof Eliman welata weɓata e nde fuɗɗande ko noon wano sabu tawi doole ngala kaɓirɗe ngala kono haɗani e min bakkili tan min yo hoddiɓe yo almuɓe yo dendagal kala julɓe fof e miɗen eto hen tan minen mbaɗa yar immo on jamanu ko baseji mbaɗetenoɗo baseji ɗi e ko leɗɗe coppoyteno leɗɗe ɓulɓe ɓe coppatnoɓe gadda ɓe gasa ɓe jiiɓa ɓe ƴefta baseji ɓe tega toon lampaji ɗiya lampaji tampet mawɗi ɗiya gazeji ɗi ko ɗin min gadda ɗo min kuɓɓa tawi courant ala helat mengue ala ko haali gueɗe goɗɗe kono fof dey almuɓe ko jambaroɓe woni saare dembanaɓe saare taybenaɓe saare marinaɓe saare jaralel e dendagal tundu o fof
ala tampere nde ɓe tampani ɗo e gammo yehi haalat men dañi courant minen jaralel min ngala courant mi fiileji min mbaɗatno andi hakkude amen e lat men woni 200 métres kono toon fiileji ɗi itteteno ɗi gadde ɗo courant o marsa ko idi ɗum groupe aji tan min mbaɗatno groupe aji min mbaɗatno eyi ha danaka Allah subhanahu wa taala e moƴƴere mum waɗi changement ji dañi ayi jamanu wahli ha gueɗe courant ngari ayi kono yimɓe moƴƴuɓe ne machallah min dewdi e mumen ɓe ganduɗa ko almuɓe jihnaɗo amen wondo tinninoɓe no fewi no fewi no fewi sa nani hande nde hunde yehi ha tolniɗo nde yakkaki nde mabbani ko pittali mumen saabu on tuma sa ƴeewi min ɗo tolninomi ɗo he duuɓi mi ɗeɓano waw dekko ɗum kono wondo tawi Allah mboɗo acci yimɓe moƴƴuɓe e wurnatɓe galle o wurnatɓe mana diine o ko kamen nangi ɗum kamen kuufi kam kamen ɗofti kam kamen mbaɗani kam dendagal ko jihnaɗo waɗanta ɓiɗɗo ha hunde nde mbawi ɗum tambitade e juuɗam machallah a haali joni no wayno e gurdam ma indema changement hen bolidi haali inde wotere nde woni cheikh no wayno inde wonde ndene ɗen woni yaade suudu funnangue est ce que ɗon ne haɗa wawi artande ɗon eyyi ɗum ɗon kay Elimane machallah ɗum ko 1997 wonno ko nden Allah waɗi hoddiro mum jami pour timmindinte mana farilla joɓɓo e farillaji diine islam woni hajjoyde suudu kaaba ɗum noon ko docteur Macoumba Diouf mo ganduɗa o kam waɗi hen effort aji mawɗi saabu kam itti jawdi mum finance hen e tinni hen he woɗɓe kadi ɓe gona kam saabu ɗo andi gueɗe hajju ko hunde nde ganduɗa ko jawdi watta ɗum to jahal to yo to gartal to foof yo to koɗuɗo foof ala hay goto cagginiɗo hen ɗum ko 1997 wondo Allah hoddiri min jeehi hajju makka machallah nde min jeehi toon ne min kawri toon e yimɓe moƴƴuɓe Allah moƴƴo waɗi kadi kawrumi toon e hajju he e sohnajo ceernam jangguinɗo kam o mo ganduɗa ko kam wondo nenam nde gonmi daara miɗo janga Allah waɗi nden hitande wotere minen kajjidoyi kadi e ɓiɗɗo mum afo ceernam woni hawni ceerno woni ceerno Hamidou Sy kanko woni afo ceerno amen jangguinɗo min o hitande wotere min kajjidoyi Allah waɗi kadi nde min jeehi min ɗaɓɓi min mbaɗi feere ha min jiitodiri eyyi o nene amin o du'ani min no fewi min kawri toon kadi he yimɓe moƴƴuɓe kono shurafa ahlu baytir rasul min kawri e mumen toon min namniɓe toon to Makka ha min jiiti tigui tigui e jiyaɓe e Nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe teddini min toon teddule mawɗe min tawi toon gorko pullo kadi tedduɗo jiyaɗo gacci nawde biyeteɗo Cheikh Adama Diary kam woni sababu ha min ji ahlu bayti en min calmodiri e mumen min dañi e mumen teddule mawɗe machallah Cheikh Abdourahmane ni no woliri Sayful Islam ko noon tigui ko noddirte to banggal pulagu woni wonde nde ɓiɗɗo pullo o mbo hollirane ko ɓiɗɗo pullo saabu mboyin haɓano jemma e ñalawma ha woɗɓe ɓe ɗum mbiya Sayfu fulani saabu mbo dari ndeɗon darde woni jogode jaasi fulɓe haɓanugol fulɓe ngam fulɓe keɓa foddeji mumen ɗon ne pulagu ngu caggal diine ɗe ni no yimɓe gandirma e diine ɗe kono to banggal pulagu ne yimɓe ɓuura toon teski ko jagui ko ɓuri on ko addi ɗum ne ala kulli halin Elimane ɗa andi neɗɗo gueɗe ɗiɗi tan dañi diine mum e leñol mum mana ɗemgal mum sa wasi diine ma a wasi leñol ma rek elle a wodatani ɗe ɗiɗi tan neɗɗo dañi saabu Allah subhanahu wa taala mbo haala e Qur'an o wi ina jiya he kawniɗe Allah tagu asaman e tagu leydi e lutodirgol mana ɗemɗe monɗe e mbadeji monɗi nden on gandat ɗum ɗon ko Allah subhanahu wa taala o kam ko waɗani ɗum hoore mum nden kala mo ganduɗa Allah fecci ɗum leñol walla fecci ɗum ɗemgal waɗi ɗum tan ko wurnude leñol mum o wurna ɗemgal mum ɗum wurti min kadi Allah natti min yidde pulagu no fewi ha min ngala hen sago yidde kadi dendagal fulɓe foof hay neɗɗo goto noon min gañani saabu anje neɗɗo koko harmi koko jombi e bani adama kono noon hooram ɓurani kam firtani ɗañi goɗɗo e ɗum taki Allah wurti min minenne tan komin nattaɓe yidde pular nattaɓe yidde pulagu min mi jangi pular machallah mi dañi hen sah diplôme aji pular sa jiida he jangde arab nde janggumi nde miɗo hen jogui diplôme aji pular mi yehi hen kadi dente mi yehi hen jewte mi tawama hen kadi conférence ji kewɗi machallah e ɗum ɗo fof ko yidde pulagu ha taki min mi yaharani sah e haalde ɗemgal gongal min jarumi tan ko haalde pular e ɗum tan Allah natti kam heɓe hen sah heɓe kam hen nde waɗuma nin seeɗa kono ala kulli halin ko mbiyatmi rek Allah tagani ɗemgal gotal pour ngal haale e aduna sinno ko ɗum wonno ko arab haalete no saabu arab woni Qur'an wonno arab rek addete kono Allah addi ɗemɗe kewɗe ɗe jiida he arab ɗum noon Allah ko haala firti tan
wonde ɗemgal kala ngal Allah jippini ko potngal haale ɗum wurti min dal mana yidde pulaar yidde kadi pulaagu ha addi mana pelle kewɗe hande he aduna ɓe dari pour rendude sabu ɗen gandi dental kamin woni yurmede kono ceerudal kamin woni lebte sabu sa laari konngol dental ko ɗum karfeje nayi ko deel e nun e taa he laam deelo firtata ko dañal dental si dañi rek eliman dañal ari dañal okkirta dental walla dental okkirta dañal si dental ari rek dañal ari ay nuno woni nafoore dañal si ari rek manam dental si dañi rek nafoore ari taa woni teddungal dental si ari rek teddungal ari laa woni laamu dental si ari rek laamu dañi a dañal contraire one manam contraire dental woni fitna asabu yimɓe si ndentade rek fitna naata ɓe e fitna ɓe gonata fitna kadi ko karfeje nayi faa o firtata ko fawatu nafsi fitna si waɗi fittago no wawi faato taa o firtata ko talaful maari tilfade jawdi fitna si waɗi jawdi no wawi tilfa fitnatu na o ko nadama fitna si waɗi rek nimse waɗa nimse cukkata hen kala nde fitna waɗi simo gasi rek yimɓe nimsa taa o ko tuhumatu fitna si waɗi si gasi tan tumodiral sukka hen a tawat contraire ono komɓe korfeje nayi nden dental ngal ganduɗa Allah noddi ngal o wi yimɓe ɓe fof yo mbaɗ feere ɓe ndenda ngal wurtimin mana yidde yo fulɓe ndendu kala ɗo ɓe mbawi woni dunde baba adama noon ɗo kala ɗo ɓe mbawi woni ɓe ndendu sabu yimɓe si ndendani kuletake kersetake dañta gueɗal goto ala ko wawi naf te ko ala hoore kadi yahata kala ko ala hoore yahata kewal men ko heewi sen ngala hoore en mbawa yaha sabu Allah subhanahu wa taala organisir aduna ko par hoore sa ƴewtidima hande lesdi si wiyama leydi Sénégal la budda nde dena keeniɗo sini ala keeniɗo fitna waɗat ngara e wuuro woni saare la ɗum budda daña joom saare si ala e wuuro ɗum ne kadi marsata ha ngara he galle jippitoɗa he galle fof mbo ala joom galle on galle wiccitto ndena tawat hoore la budda in dañat si in dañani hay go hunde wotere marsata ayi keenal manam hoore jimmu neɗɗo tan laar jimmu neɗɗo tan neɗɗo o woni hoore nde cereje keddiɗe ɗe ballata hoore nde kono est ce que hoore ɓolde ina yaha est ce que cereje ɓolɗe ina yaha nden leñol si wayini ala dental rek elle noon ngol wayi ɗum firti ko mayigol ɗum taki noon eɗen kaɓano iliman dendagal leƴƴi fulɓe ɗi fof yoɓe mbaɗ feere ɓe ndenda kala ɗo mbawi woni dunde baba adama ɗum addi sababu noon gili rawani ha rawandeya fulɓe leydi ndi fof walla ko ɓuri hen heew boog ko abbi banggue funnage ha ɓundu ha ñaan ha tamba ha Sine Saloum ha Badibou ɓe eto rendirir pelle fulɓe ɓe pour ɓe gona neɗɗo goto ɓe jiida yumma ɓe jiida baba ɗum noon duuɓi ɗiɗi caggal ila ligge ha Allah waɗi hikka heeɗi lebbi jawtuɗi noddore mawde waɗa toon to Ndofane noddore nde immindode ko winditade dartol fulɓe haaɓoɓe Sénégal walla fulɓe Sénégal Allah waɗi min kawri toon kono ɓe gaddi toon miijoji kesi hono mbatten ha dañen gardiɗo hono mbatten ha leñol ngol daña keeniɗo ɓe kaali hen ɓe jewti hen Allah waɗi gorko moƴƴo goto biyeteɗo Demba Bacam Ba o jiya ko saare gata o gorko dariɗo ko mawɗo o yehi hedde duuɓi 90 kanko ne ko pular tan o wurata ko pular tan o yiɗi pulagu tan o yiɗi kosgal mum o waɗi mo yiilo leydi ndi pour yo fulɓe ndendu Allah waɗi toon to funnange ɓe mbi ɗum joni min cuɓnima kala mo cuɓaniɗa fulɓe hulo ardo fulɓe o wona arɗo ko wiyeteno arɗo ngol hay jamanu arɗo fulɓe haaɓoɓe walla fulɓe Sénégal sah mbiyanmi arɗo fulɓe Sénégal fof mi wiyani sah fulɓe haaɓoɓe kono ko arɗo fulɓe Sénégal yo waɗ feere ɗum waɗe kono ɓe cuɓni mawɗo Demba Allah waɗi kanko nde noddore nde ari Ndofane o yettini kan ɗon haala tawanoɓe fof ne kolli ɗum minen ne min cuɓnima kala mo cuɓiɗare min jaɓi min cukka e mum eliman Allah waɗi mi meeɗa tin mi meeɗa nan mi meeɗa andune kay ko suɓotoɓe ɗen ɗon golle ayi Allah waɗi nde wayi noon woni ko ceerno Demba Bacam on toɗɗi kam nden o toɗɗi kam Allah waɗi o toɗɗi kam nde o toɗɗi kam nde kamen fof ɓe jaɓi ɓe dakkori hay goto hen salaki
hay goto hen salaki amin fof ɓe dakkori Allah waɗi kadi ɓe kaali kongi moƴƴi ɓurɗi moƴƴu ngari ko ceerno Demba Ba Thiam haali ko minne kollumi ɓe ñanma ɗum de hande ɗum fuɗɗinade nofram hande fuɗɗinade nofram kono min pulagu rendu gili jibinami ko ɗum dogata e ƴiƴam non ko ɗum tan woni dawalam woni hirdam sabu mi tini yimɓe hewɓe yawtunoɓe ɓe keɓama he ɗum kono ina wawi yidde mumen tan ɓe dañno kono Allah hoddirani ha ɓe immiɗo wayno Yoro Doro Diallo en a tawat ɓe hen ɓe waɗi hen golle mawɗe wayno Tidiani An en a tawat ɓe mbaɗi hen golle mawɓe e woɗɓe mbimi ɓe noon pour leñol ngol rendude wona neɗɗo goto min kam nakam jarani fittagam hande son lamdiɗo kam fittago pour leñol ngol renda nakam jarani weeɗirde fittagam pour leñol ngol renda son gari noon on mbi oɗon dendina leñol ngol ɗon kam keñina hen inchallahu taala ɗum mi salantako en hay goto mi salantako ɗum mi jaɓi ɗum mi jaɓri in Allah ɗum woni dongal ngal ganduɗa ko dongal disgal fulɓe fof wiye hande ko ceerno Abdourahmane Fall artirte ɗum caggal nde ɗum ega e dow ma hande holkoye watma eyyi ɗa andi Eliman eɗen mbawi wona neɗɗo gardinɗen wona neɗɗo gardinɗen ko leñol ngol gardinɗen ko leñol ngol ardina si tawi en jii leñol ngol gardinɗen tan en jawata ya yesso ko yaawi kono sen ƴeewi neɗɗo gardinɗen tan ina wawi ɗum daña tardema en jiyat ko leñol ngol ardina wona neɗɗo ardina wona neɗɗo ardintede ko leñol ardinte sen daari ko leñol ngol ardinte pour ngol maho ngol wona yaha dow aduna fof yiya ngol rek enen fof weɓanaten kono sen jii neɗɗo ardinte tan ina wawi yahdu men yawata sabu he misal ina wayno joni bâtiment o dariɗo hande nde mo woni birikaje mo woni feereje rek sondo ɗon mo acca ha yawmal qiyamata en jiita bâtiment kono nde bâtiment o nde muuleje ɗe muula feereje ɗe gadda maçon ɓe nde ngari kamen darni bâtiment o ha aduna fof soynimo nden a tawa leñol ngol kam ngol woni maçon leñol ngol ko enen goni maçon leñol ngol ko enen mahata leñol ngol ha aduna Allah fof yiya ngol heɓtina ngol anda ngol ɗum noon wawa sellu wawa yah wawa won feek en dañani gardiɗo feek en dañani keñiɗo ɗum taki min tinmi hen tan ko welamma ɓernde e weltare he kadi ruttude jettor mawɗo leñol ngol sabu ɗum ɗo wona hunde wemde ko hunde ɗaɓɓade duuɓi kewɗi jawtuɗi kono Allah hoddirani si Allah hoddiri noon ha hande fulɓe kawri mbi'i konngol gotol mbidade wotere ɗum ɗon min jogotomi hen tan ko weltare ñagotomi Allah kadi ko yo Allah hoytin mbiyat mine ko Aboubacar wino ko rek ɗum kala seydina Aboubacar Siddiq nde nelaɗo sallah sallam imme aduna ɓe lomtini ɗum ɓe mbi ko an heynato minen fof min jaɓi ko an heynato kongu ɗiɗi o haali hutba daɓɓo o hoddi o wi mi heynima on kono mi ɓura on nden minne ɗum mbiyatmi fulɓe on keñini kam kono mi ɓura on mino wawi wi sak onon ɓuri kam sabu onon keñini kam onon sak ɓuri kam sabu onon keñini kam eyyi o wi on gardini kam kono mi ɓura on simi fewni onon fof ballon kam e fewnugole simi woñi tegon kam e lawol ɗum mbiyatmi fulɓe fof ko ɗum mbiyatmi ɓe simi fewni ndenden enen fof pewnen tegen e lawol simi woñi mbatte kam e dow lawol ɗum seydina Aboubacar haalno mine ko ɗum kala noon mi fulɓe gandon noon alhamdulillah rabbil alamin mino jaggi kam hankadi fulɓe dañi wune fulɓe dañi ndam sabu ɗum ɗo heɓtinte aduna Allah he fof alamo fof tinat ɗum leydi ndi tinat ɗum ala basaɗo ɗum tin eyyi te mahodiral yimɓe mahodira ndenta ko ɗum refuntinta en hen ɗum takata mbawen janggu ɗum takata mbawen ittu niɓɓere e nder leñol he ɗum takata mbawen wemtin yoga yimɓe wemɓe ɓe ha tegen ɓe he lawol siratal mustaqim ɗum takata aduna o fof yiya en ñaha en yiɗa en anda enen ne wonko gonɗen te tigui wonko gonɗen sa laari hanki men sa ƴeewi enen tan cukkano fulɓe tan mbaɗano guite kamen tan ƴeweteno ko taki ɗum ko rimɗunoɓe dimagu he mumen hatti kala ɗo mbawɗa yaha gartuɗa dimagu e fulɓe tan haaɗi ko l'islam ari ko yamiri wi yo waɗe islam kam hen tawi fulɓe kala ko Allah wi mbaɗe te koko moƴƴi ngari tan ko yooɗi ko rimɗi tan fulɓe kam hen nguuri ɓooyi ƴettu harameji jeeɗiɗi rek ndara harameji jeeɗiɗi idiɗo l'islam te l'islam nde ari d'accord e harameji jeeɗiɗi waɗiɗi appliqué l'islam ari wi harameji jeeɗiɗi tigui woni diine
ɗum woni islam ɗin tan ƴettuɗi ɗin rek neɗɗo karminɗo ɗin harameji jeeɗi laarɗo on neɗɗo tan ndaara ɗum iliman a tawat o ko neɗɗo Allah rek ko neɗɗo aljanna ti fulɓe ɗum gurno e ƴiƴameje mumen jomeji tigi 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 gondo he ɓerɗe he laabde ɓerɗe tigi tigi laabo ɓe nandi in teddugal e teranga hay goto ɓe nandani kala bo pullo sekkodiri teddugal e teranga hano accuma caggal pullo woni hoɗo heyɗa hoɗe heyɗa ɗum enen kaali ɗum tena selli ino hay goto wawa en firtu ndena tawat qualité ji gonɗi e pulagu qualité ji ngarɗuɗi moƴƴuɗi ngari nden ko poɗɗi mahe ha ɓesgu ngu wonɓe gales mbawa ɗum andu mbawa iɗi ñemtin mbawa andu koɓe goni kamen e neɗɗo si anda hoore mum tan majja neɗɗo il faut anda hoore mum ndeɗon ñalande filgol lefol arɗo fulɓe ko ndeynenanga e hoɗo nde waɗete e arɗo fulɓe koko waɗeteno ina jiya he wattidiɓe waɗe arɗo e leydi he ina hen jiya no wiyeteno kadi arɗo men gonɗo ɗo to sengo yette bawo yette bawo musidɗo Demba Bacamo eyyi on wattidi toon waɗe arɗo machallah ɗum ɗaya hedde duuɓi temedere ɓe mbiyen 56 pawɗi eyyi on wattidi toon waɗe arɗo andi arɗo gatine waɗanoma ɗo arɗo min bo kaldata o mama mi yiɗino waɗe arɗo jalalel baye bayam o yiɗino ɗo waɗe arɗo mbutu sonde woni Kaolack nelino ɗo mbo ɗum yiɗi fillefol arɗo ha ñalande jagga lacceje mbaɗa ananide pare para waɗa déclaré hay bawɗi on tuma ko watteno bawɗi hay bawɗi gaddanoma ɗo e galle he wiya ko pileteɗo arɗo mbahgu adda yo jawo andi ɗum wondanno e mbahgu yo jawo ɗum foof tafa ha adda ɗo e galle he pour mamam Jalalel waɗe arɗo kono Allah he hakkude ɗon ñalande yottade hankadi hunde nde hawji tan ha mbutu neli wonde no ɗum fomme haala won gongol ni Jalalel kesani waɗa orɗe ha o maayi ela Allah ta ko ɗum Allah yiɗi artir ina wawi ta koko mofta ina wawi ta koko mofta nden ala kulli haalin ɗum waɗa wiyete ko misira balɗe 26 ndu lewru ina wayno ko alkames garaɗo o rek heedi en hen ko toon ɗum waɗa wiyete so Allah jaaɓi toon lefol arɗogol fiiloyte misira noon nde caggal Kafrine sa wirtima Kafrine hakkude Kafrine e Koungheul ko ɗon misira woni ɗon dental ngal hawrata si Allah jaaɓi inchallahu taala bandiraɓe foof noon ɓe hen nodda e keewal kamɓe fof ɓe ngara ɓe tawe nden ñalande teddude nde ganduɗa ko ñalande fulɓe kadi ko ñalande pulagu balɗe 26 ko lewru décembre ndu gonɗen inchallah ko ɗon ɗum hawrata si Allah jaaɓi inchallah machallah nden ala kulli haalin Eliman mi yettima no feewi mi jarnima mi duwanimama e golle joɗɗe ɗe ɗe gollantoɗa pulagu eyyi min andi pulagu sinno ko ɗum wolde wonɗo sappe yesso to taweteɗa hay goto heynotako hen machallah falillahi alhamdu min calmini bandiraɓe foof min jaariɓe min jettiɓe min duwanimaɓe on arɗo wiyeteno ko Samba Lonkan Ba ko on wattidi won arɗo mana he diwan Funnangue to caggal ɗum hande woni duuɓi 150 pawɗi kaw Demba Bacam kam ɓuuri andude ɗon gueɗe kam ɓuuri ɗe faamu machallah eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala ɓenne kadi yo Allah yurmoɓe ya rabbal arsil azim kala daraniɗo fulɓe darani pulagu yo Allah wurnu pulagu yo Allah wurnu fulɓe ya rabbal alamin sa ƴeewi hande Eliman fulɓe koɓe million ngaji hande nder Afrique sinno ɓe ndennino tan koɓe état koɓe lesdi ɗo e Sénégal hande hay goto ɓuura en hewɗo e leydi Sénégal eyyi kono wonɗo dental ala danaka ɗum taki gueɗe men kewɗe ko juuliɗe ɗum noon jiɗɗen waɗ feere utoɗen ɗum ha kadi enenne paameɗen ganden on ko gonɗen on ko tekkiɗen e leydi he e ɗum tan wonno konnguɗi ɗi on jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh